بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ورضي الله عن برزخ المكتوم الخير سيدنا ومولانا الشيخ أحمد بن محمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه السلام عليكم bandiraɓe julɓe tedduɓe caggal yettude Allah e juurade nelal makko tedduɗo hono Seydi Ahmad sallallahu alayhi wa sallam eɗen juuro ceerno men hono Mawlana Abul Abbas Cheikh Ahmad ibnu Muhammad At-Tijani Sharif radiyallahu ta'ala anhu eɗen kesdi hina juurali men kame tarbiyaji men e o mo ganduɗa woni ceerno men woni wasila men woni yaakaar men hono Mawlana Cheikh Seydi Mouhamed El Cheikh ibnu Ahmad ibnu Muhammad At-Tijani Sharif radiyallahu ta'ala anhu wa tabarakallahu bandiraɓe julɓe tedduɓe en garti hande caggal yamirore ceerno yidde artude sandu wondu tawat hen e nder tarikh mo Cheikh Tijani Sharif radiyallahu ta'ala anhu ɓurdo andirede asru juma fa tabarakallahu asru juma ko ɓural wonande wonki ko ɓural wonande fittandu asru juma ko ɓural wonande neɗɗo kala kono bandiraɓe julɓe tedduɓe woto men natande ɓure gonde ɗe asru juma men ƴeew ruttade caggal seede ngam addude hunde e lasli asru juma fa tabarakallahu ni yehinde ha heddi seede o mo gandanɗa hoore ma woni Mawlana Cheikh Ahmad ibn Muhammad At-Tijani Sharif radiyallahu ta'ala anhu ni aray aduna won terto mangu kewnongo tonto dow asmanuji e nokkuni wiye Baytil Mamour tawa kadi ngoɗon terto jeenoɗon ko ruhu makko kanko Cheikh Tijani Sharif radiyallahu ta'ala anhu fa tabarakallahu ngoɗon terto ardinoɗum ko Seydi Ahmad hono nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e wondude wiiteɓe ulul azmi minar rasul manam e wondude nelaɗo Allah Isa kame nelaɗo Allah Ibrahima e wondude nelaɗo Allah Musa kame nelaɗo Allah Nuh ko kamɓe gonno toon to Baytil Mamour aɓe terto ruhu Cheikh Tijani Sharif radiyallahu ta'ala anhu podɗo rewde ɗon ngam tello e aduna fa tabarakallahu nde ruho ari nde ha jetti Baytil Mamour nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ƴetti ruho fayi ɗum hakkunde mabɓe kamɓe nelaɓe e hono noon ɓe gone innude la ilaha illallah ha nde ruho heewi dakke annore nde ɓe puɗɗi oppude ruho telli woni jibinede Cheikh Tijani Sharif radiyallahu ta'ala anhu e aduna fa tabarakallahu no yehinde haw fuɗɗi golle makko hono nehde ruhuji almuɓeɓe walla mbiya waɗanɗeɓe ko wiyete ko tarbiyatul ruh kame yidde wurtinde terto kewnongo toon to Baytil Mamour ko ɗum jeeyi sababu kanko Cheikh Tijani Sharif radiyallahu ta'ala anhu addude asru juma e aduna o waɗi ɗum e sandu e nder tarikh makko wa tabarakallahu asru juma cagande julɓe ɓe jooɗi gaddi dande azubillahi mina seytani rajim
ngaddi fatiha ngaddi istighfar laabi tati pawi hen salatul fatiha laabi tati taw kadi Mawlana Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu jaɓanima almudagal ma so tawi attinani ruhu ma ina natana ɗangal asmanuji so tawi an almudo martaba ma tolnayi taw ɗonete ko Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu e hoore mum arata wallude ruhu ma no waɗiri ngallon ɗangal e ngallon ɗangal so famdi ha famdi ma ruhu ma yilno nokkuji tati nokku gadiɗo ni wiye alamul haqiqatul nur nokku ɗimmo ni wiye alamul ilmi nokku tataɓo ni wiye alamul wilayati alamul haqiqatul nur woni nokku mo gandanɗa hoorema jomiraɗo subhanahu wa taala ko toon nehata ruhuji kewɗi ɗi dak e annore alamul ilmi koye on nokku jomiraɗo subhanahu wa taala nehata yimɓe Allah jogiiɓe gande mawɗe gummotoɗe toon to asmanuji ɓurɗi andirede elmul laduni alamul wilayati woni nokku mo ganduɗa hoorema ko toon yimɓe Allah ɓe ƴettata gande mawɗe dokkojeɓe ɗe wadde kayisaji wa tabarakallahu so ruhu almudo walla wonki almudo naate nokku biyeteɗo alamul haqiqatul nur kala la ilaha illallah mbo inni toon to joɗiɗo e asul juma o e aduna malaikaji ɗi nokka kas annore e oɗon nokku juppuɗum e ruhu makko ko noon ɓe gorata ha nde ruhu o heewi dak e annore ndeɓe puɗɗo yaltinde ruhu o e oɗon nokku ɓe nana ɗum e nokku biyeteɗo alamul ilmi tonne kala la ilaha illallah mbo inni kanko almudo malaikaji gondiɗi e on nokku ƴetta kas annore e on nokku juppuɗum e ruhu makko hande ruhu o heewata so ruhu o heewi ɓe jaltina ruhu o e oɗon nokku nana ɗum e nokku tataɓo woni nokku biyeteɗo alamul wilayati tonne kala la ilaha illallah mo inni malaikaji gonɗi e oɗon nokku kaase annore e oɗon nokku juppuɗum e ruhu makko ko noon ɓe gorata hande ruhu almudo heewra dak ɓe jaltina ruhu almudo e on nokku hawra e asul juma o nendar gasde fa tabarakallahu asul juma caggal nde almuɓe ɓe jooɗi taari wudere nde gaddidande azubillahi mina shaytani rajim naate fatihul kitab o mo gandanɗa hoorema woni nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e wondude Mawlana Cheikh Ahmad ibn Muhammad At-Tijani Chérif radiyallahu ta'ala anhu ina ngara tawtorede dental ngal tawa koye fannu annore kanko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam won ampul goto mo yaynoto gila toon to nokku makko to asman jeeguɓijo so yaynimo on ampul kala ɗo asru juma wone aduno ma on ampul yayno ɗum kala almudo mo ampul o yetti e on sanga kala ko wonno e nder almudo ko faate bakkuruji ko faate ribaji ko faate tuunde ma annore ampul o rendu ɗum ha renda sumu ɗum ha laaɓa koye on saha kadi malaikaji ɗi Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu halfini ɗi alhaali tati ko woni wiyeteɓe nawamisuji markata e inde almudo e nder deftere tari o wonde almudo tawtarama asru juma o sabu Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu jogi ko deftere nde ganduɗa woni ko toltu nokku biyeteɗo hadratul ilahi e nder ndeɗon deftere kala meɗɗo wonde almudo makko tawa kadi o jaɓanima almudagal ma so tawi ha gorko so tawi ha debbo cuhlel walla mawɗo indema nene e nder ndeɗon deftere e ɗum ɗonete ko Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu goto jogi ɗum e nder dendagal jogiiɓe tarikaji
so tawi a fawdiri aljumaji tati deggodirɗi ya yahani asru juma dental taw kadi hay gantu gohra ala nawa misuji ɗi poppat indema e nder ndeɗon deftere fa tabarakallahu so tawi ɓe gitti indema e nder ndeɗon deftere ɗum ɗon firti ko an a yalti tarika mo Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu ko ɗum jeyi sababu o mo gandanɗa hoorema woni hutbul akhtabul kabir hono Cheikh Seydi Mouhamed El Cheikh o wima an almudo so tawi a fawdiri aljumaji tati deggodirɗi ya yahani asru juma dental taw kadi hay gantu gohra ala ya ƴewya mukaddam timmuɗo hesɗitanma kurusma sabo yalti lawol Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu kanko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam e o mo gandanɗa hoorema woni Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu hay dental gotal asru juma ɓe luwtetaki so ɓe gari yantude dental ngal kanko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam jiyatamo koye annamo annore kadi jiyamo omo jooɗe sajade annore jiya aɓe jaada e dental ngal e innago la ilaha illallah ngo walla e innago Allah ngo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam joom ñiiƴe joɗɗe fa tabarakallahu jiyano innirtini Allah cuurki annore ne yalta e hunhum makko teddu ko ina sara e dental ngal non jiyata dental ngal ena foofa kiiɗon cuurki te kiiɗon cuurki so tawi neɗɗo foofi ɗum ko cellal ɓandu ɓeydanto ɗum jeyi sababu mbiyeɗa kala almudo ɓurɗomo teddinde asru juma on ɓurma hewde cellal fa tabarakallahu asru juma e jamanu Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu ko la ilaha illallah tan waɗetno ko Cheikh Oumar Foutiyou Tall e jamanu mum caggal yamirode Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu ɓeydi hen Allah sabu la ilaha illallah ma taccin ruhuma alamul haqiqatul nur taccina ruhuma alamul ilmi taccina ruhuma alamul wilayati kono ko Allah o nawara ruhuma ha to nokku biyeteɗo basatul jalal ngam ruhuma wawa yarde e annore jomiraɗo subhanahu wa taala asru juma an tawtoraɗo ɗum tawa kadi a jaggani taw lawol ngol koye baraji annore ummunonde baytil mamour tagano nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e wiiteɓe ulul azmi min ar-rasul tertoto nde ruhu Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu koye ɗiɗon baraji peccotoɗa e ɗiɗon baraji yontere nde fof so tawi a oppanoma a wawa ɗum liggade banggue goɗɗo fa tabarakallahu kono asru juma kadi mbasa jejjidde sanga nde yimɓeɓe duwtonde fibde anniyaji ma dendagal anniyaji ma sabu ko saaha mo gandanɗa hoorema jomiraɗo subhanahu wa taala ene jaabo hen duwaw sabu ko saaha mo gandanɗa hoorema tawa ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam nen wetti juuɗe mum ni wiya amina tawat kadi ko saaha mo gandanɗa hoorema Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu nen wetti juuɗe mum ni wiya amin wadde asru juma ko sandude gandanɗa hoorema wandu fayidi e nder tarih mo Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu kadi ko jonde nde gandanɗa hoorema walla dental ngal gandanɗa hoorema a wawa ɗum dañde hay nokku sabu ko dental ngal gandanɗa hoorema ruhuma ena naata e nokku biyeteɗo alamul haqiqatul nur yaltine hen nane e nokku biyeteɗo alamul ilmi yaltine hen nane e nokku biyeteɗo alamul wilayati yaltine hen newe har nokku biyeteɗo basatul jalal ngam wawa yarde e annore jomiraɗo subhanahu wa taala bandiraɓe julɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno komin gaddanno mon hande caggal yamirore ceerno men hono Mawlana Cheikh Seydi Mouhamed El Cheikh hutbul akhtabul kabir tajul arifin imamul awliyai al imamul mahdi al muntazar assalamu alaikum wa rahmatullahi taala
wa barakaatuhu. إليك يا رسول الله هذه هدية بفضل الله من إليك يا حبيب الله جزا الله عنا نبينا وسيدنا وحبيبنا وشافعنا ومولانا محمدا صلى الله تعالى عليه وسلم جزا الله عنا شيخنا وسيدنا وحبيبنا ومربنا ووالدنا ومولانا سيد شيخ الحاج أحمد بن محمد التجاني شريف رضي الله تعالى اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الآب الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب السماوات سبع ورب العرش العظيم لا إله إلا الله جل جلاله وعز كماله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا جلال ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم بحرمة يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مستوير يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاه يا عالم يا خابد يا باشر يا خافض يا رافع يا معيذ يا مذل يا شميع يا بشير يا حكم يا عدل يا لطيف يا خبير يا حليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا كبير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واشع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا بائس يا شهيد يا حق يا وكيل يا خوي يا متين يا ولي يا حميد يا معطي يا مبدع يا معيد يا مهي يا مميت يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا واحد يا أحد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا والي يا متعالي يا بر يا تواب يا منتقم يا عفو يا رؤوف يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام يا مقسط يا جامع يا غني يا مغني يا مانع يا ضار يا نافع يا نور يا هادي يا بديع يا باخي يا وارث يا رشيد يا صبور ببركة يا مولاي شيخ الشيوخ سيدنا ومولانا شيخ أحمد بن محمد التجاني شريف رضي الله تعالى عنه ببركة يا مولاي شيخ الشيوخ سيدنا ومولانا شيخ أحمد بن محمد التجاني شريف رضي الله تعالى عنه ببركة يا مولاي شيخ الشيوخ سيدنا ومولانا شيخ أحمد بن محمد التجاني شريف رضي الله تعالى عنه اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره شيخ التجاني ومقداره العظيم